Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men masɗe Qur'ana Arab. So jii noon mi lombi hen masɗe pularɗe ko mbele ganda ngal ɗo alluwal koye maggal mbawata rewde paamoya ko wiyete masɗe Qur'ana Arab. Kala bindol waɗi ko alkule ɗe ganduɗa masetake ha gasa janga ɗum ene wiye limto. Sa limti ha gayni noon gaddoya ko wiyete masɗe ɗe pawa ɗum e limto he mbawa ɗum jangude, ay mbawa ɗum jangude. Wonta ko masɗe ɗe jangirta alkulal ngal, ko masɗe ɗe jangirte. Sa yiɗi jangude masɗe ɗe garani a wawata andu ko wonɗon ko. Ɗum saabi noon masɗe ɗe mbaɗa alluwal gotal mbawa ekkitade ɗo ganda inɗe ɗe no mbiyete. Kala hen noon masgal sara mum nanɗon masgal pular, ganda ngal ɗo alluwal ala ko jangumi hen hay hunde so wona ekko masgal tan jangami ɗo. Wona pular o jangata, ala ko alkule ɗe a janginoɗe a gayni an. A jangi gila alif ba jorɗo ta jorɗo sun endu ha yetti yanara, ala hen ka jangani. Joni noon e mbaɗi kadi ekkoji men ko adi hade hande. Ha joni koye ekko he jeheten, nde wonno jangde saɗani ko teskuye saɗi. Teskade nde wiyete jangde. Kala ɓurɗomo wawde teskade ɓuranma wawde jangde. Jangde e teskuye jadata, no jiruɗa neɗɗo e mbelumum jadata. Anne masgal ɗum waɗi noon enen ko pular janginten, kamɓe arabeɓe ɓe jangina e ɗemgal maɓɓe. Ɗum saabi nana mbiya alifun ba'un ta'un, ɗum ko ɗemgal maɓɓe. Enen kadi garɗe e ɗemgal meɗen, eɗen mbiya alif ba jorɗo e ta jorɗo e hun endu ha yettoyi. Kamɓe masɗe maɓɓe ɓe kaala e ɗemgal maɓɓe, ɓe mbiya fataha, kasara, damma, sukun, ɗum ko ɗemgal maɓɓe kamɓe. Enen ne garɗen kalɗen e ɗemgal meɗen. Portal wiya dow. Hoko saabi wiya dow? Ko dowgal heedi. Ɗa wiya portal less. Holko saabi wiya portal less? Ko less heedi. Ɗa wiya tural, nde wonna ko turi wiya tural. Ngal ɗa wiya kowal, nde wonna koko howi. Ɗum saabino enenne koye ɗemgal pular he janginte. Ɗum saabino minnene gaddami on masɗe pular ɗe ha gandon ko yaadu woturu. Sabu mi wino on Qur'ana Arab pular kamɓe nandi yaadu. To bange polle kamɓe nandi, to bange sidda kamɓe nandi, to wasde fodde kamɓe nandi. Ɗum saabi jangude Qur'ana ene yawa famde pular. Kadi sa jangi pular wawi kadi aɗa yawa famde Alqur'ana. Nde wonno kamɓe nandi to bange yaadu, to bange wasde fodde, to bange fodde, to bange sidda. Heddo noon
e nder pular noko woni hen ala e ɗemɗe goɗɗe ɗe. Joni hande noon garmi noon addana allol gotal mi tonga ɗum hen lawol gotol allowal ngal cippira e maggal ha daña hen ko wiyete faamu ko pamangal hankadi jangde ma weeɓat. Kala ko jiɗɗa masde masa to Qur'ana to arab. Joni noon en kaali daɗɗude ɗi natanen jangde nde. Bisimillah. Ɗo woni Dental Dine TV wonande mo jeeyano ko heno jiɗɗo jeeyede heno bisimilla ma mbaɗa abonné jahata ko YouTube binda ton Dental Dine TV jiyangal naata jenta e jangoɓe on saha noon garta gonta jingowo jaha ay ɗum ɗo ko ay ɗum ɗo ɗum woni jawdi nanna ɗum e webma ɗum ɗo ko jawdi nanna ɗum wasmonema nelda ɗum e numéro men oɗo 77 906 14 81 on saha noon mbawen jangude nde wonno ko jangirte ko ɗum namdi courant wifi connexion to yino ɗum dañaki noon on mbi ko yiɗɓe jangude ɗum nannaki nanni ko oɗon jiɗi jangude on mbaɗat feere no jangirɗon goto kala so fini tawi heeɓi kal mum ittu hen seeɗa dokka hen jangguinowo waltoro warga e sukara ma ene moƴƴi ha ma en yooɗi wona tawde ko en dental so ɓe ngala ɓe jogi lewru maayi kadi on keeɓi kala mo e lebbi moɗon itton hen seeɗa mbalton jangguinowo e haajuji mum ɗo woni on ɗi acci haaju mum darima e haaju mum ene walla on haaju mon ha keɓon haaju mon onon kadi haaju makko o so yonti daroɗe hen holɗum courant o wifi o connexion o jingon ɗon ballon ɗon kadi ko neɗɗo no monni ko ñamo ko jaro ko joom haajuji wadde haaju makko ɗi onon dental ngal ndendeta jinga ɗum goto kala faando ene walla jangguino ha o dañi ɗo jooɗi jangguina doke nande famde bisimillah. Dental Dine TV windande goo ay windande gonde ala ko addinde so wona tan addande ma a mo pularo mo jangunɗa o ay ngel ɗo pesgel ko dow tawɗa ngel ay goɗo didol ngol ƴewata didol ngol ay ngol didol de ha yetti ko hen masde ɗe pawete ay portal ngal ko dow woni ɗum saabi wiya portal dow ko masgal ɗo ala ko fawid hay nokku taw alif arani ba arani ta arani ko ma fawo hen jangoyo no mbiɗa ɗo ani a ko masgal ko masal suwa artaw anne portal ngal ɗo no a o woni no masgal ni anne kala jiɗa portal dow andu ko masgal kañum e a o nandi ko jahata a faami ɗo garna ɗo portal les ngal ɗo portal les kalɗo jiimi ngal mi anda kañum e i oɗo mo pularo nandi ko jahata so mi andi ɗo mi faami ɗo mi arano ɗo ay ɗo ko tural ko masgal Qur'an arab kañum oɗo nandi ko jahata e bange masgal so gasi ɗum ɗo ko masgal wona o mo pularde ko kowal ko masgal kañum noon e oɗo a nandi ko jahata kala tan jimi ko kowal gotal andu ko a ardo arde ha gasa fawo e alkulal he ko wiide ab mbiya at mbiya all mbiya as ay ko a ardo arde ha gasa fawo e ko jiɗɗa haalde ko anne kowal kalɗo tawmi ɗum tawata ko masgal ngal ɗo fawiɗo ko gotal ɗo ko nayi ngoni ɗo portal dow portal les tural kowal ko ɗum woni masɗe Qur'ana ɗo kaaɗi ko nayi tan haaɗi
holɗum portal dow woni a, portal les woni i, tural woni u, kowal e a nandi ko jahata. ɗo sa andi ɗo tan gasi. heddono hankkadi noon ɗo henne ko gotum, ayi portal dow ay gotal, ɗiɗi nani ay ɗo wonti ɗiɗi, wadde paman ngal ɗo wonno a, wadde ko ngal ɗo ɓeydi hen, wadde mi anda ngal les ngal wonno a, ngal dow ngal ɓeydi hen wonno ay woni ɗo joni ko an wiyete. wona an tan de, ala ko maskal ngal wiyete an. no ɗo wiyete an ni, ganda kala jitan ko wayni ko an wonɗon an. heddono kala fawi hen kadi noon jangoye ban, ay anari ban, tan, san, jan, kan, ay ko ko an tan nanta. wadde mi anda ɗum ɗo wiyete an. ɗo ko a tan wonno, ay a nani. ɓeydiɗe hen woni nawo, ayde ay ɗo kadi nanani. teskede wonno ko i goto, les gotal, ay ɗo wonti ɗiɗi. ndeke a faami ko gotal ngal woni i o, ɗimmal ngal woni na o. ay ɗo jon ko in wonɗo, wadde in nani, in wadde mi faama kala jiɗi ko wayni tan ko in wonɗo. bin, tin, sin, jin, kin, ayde wadde mi andi ko na o woni gongal ngal. no ɗo wonno ko gotal, ko na o ɗimmal ngal. ay ɗo kadi o artiɗo ay unani, ay un, ay u o wonno ko goto, wona o woni u gotayi. ɗo noon ko na o ɓeydi hen gotalay, wadde a famine u o nani. ɗum wonno u o maskal ngal ko gotal wonno, ɗo wonti ɗiɗi. wadde mi faama gotal ngal wonno u o, ɗimmal ngal woni na o. wadde ɗo wayi wonti ay un. famide wadde gotal ngal artiɗo tan woni ɗiɗi, ha gandon ko wiide bon, ton, son, jon, kun, ha yettoyi. ɗone ngal ɗo kowal artiɗo ko gotum, wadde mi anda kowal e sidda ko a. ɗo noon teskuyema wona ɗo no moƴƴi. kowal kalɗo fawi e alkulal ko gotal fillotako. kono noon kala no ɗo jimi sidda ene fawi dow alkulal, so ba woni ko ɗiɗi goni ɗon. ba goto o feeña, goɗɗo o suuɗo. o woni koye siñiije, goto o suuɗo, goto o feeña. ɗum ganda ɗum woni mande, anden ko ɗiɗi goni hen. sidda kala woni tan andi ko ɗiɗi goni ɗon. wo amma noon kowal ngal ko gotal wonta ɗon, al tan, al, walla ab, walla ak, walla an. ɗo noon andu ko ɗiɗi cawoto hen, ɗum serdi o e o. wadde ko pamɗa hen, portal dow, ɗiɗi dow ko gotum. wadde a faami ɗo hayti ɗo ko gotum, ɗo ko gotal dow, ɗiɗi dow, gotal dow. joni noon holko serdi oɗo ko dow gotal, o ko dow gotal, o ko pooɗowo. ayi pular miɗa pular a joni oɗo hol gandirta fooɗi, ko ɗum ɗo woni mande muɗum. nde foɗata nde, ɗum ɗo jiyata yeeso mum, ganda portal ngal ɗo holko serndum e ngal ɗo. ngal ɗo ko a fooɗani, ngal ɗo ko a fooɗi. holko saabi a yiyan ɗo porgal, ko ɗum ɗo jiyata yeeso muɗum. ma woni allif, walla woni allif joɓiɗo, walla woni allif taƴƴo. ɗum woni mande nde gandirta ngal ɗo portal ko pooɗowal. taw noon ko wayno kowal walla sidda ala yeeso mum. ɗum ɗo kala woni tan yeeso podgal hayti fodde. kala no kowal woni yeeso podgal hayti fodde. kala ɗo sidda woni yeeso podgal hayti fodde. ɗum noon wadde ɗo ko mande gandirta podgal ngal, portal dow. so jogori fodde, andu portal dow foɗirte ko allif,
walla fooƴude alif jowiiɗo walla fooƴude alif taƴƴo. Famide a faami moƴƴi de ɗum ɗo woni ko fooɗirte pottal dow. Ay ɗo pottal dow tan ngal fooɗaani. So jogori fodde noon anndu ko ɗeɗo tati gootal e majje njiyata yeeso muɗum wonanma maande koko fooɗi tawi noon sidda walla kowal ala yeeso mum. Wadde pottal dow fooɗirte ko alif walla alif jowiiɗo walla alif taƴƴo wayno mbaadi a. Sa wi joni ba ta sa ja ka haytoyi ko ɗum ɗo njiyata yeeso muɗum gotel e majji. Ma woni ko alif woni yeeso walla ko alif jowiiɗo woni yeeso walla alif taƴƴo woni yeeso. Ɗum ɗo kam ma tan jiya hen maande gotel e majji wona yeeso pottal dowgal ganda fooɗi. ɗon ay ko i woni ɗo. I koko fooɗi. oɗo i nde foni waɗɗo portal lesɗo koko dibi ɗum. ɗo nde foni waɗɗo portal lesɗo ɗo. Portal lesɗo hono ɗo kono machine o dibi ɗum. Ganda ay ngalɗo portal no ɗo wano ni ko les gotal mbatta ngal ɗo tan non ɗo ganda ko ɗo foti wonde. Portal les kañum wiyete i. Ay portal les wiyete i. ɗo noon machine o diwi ɗo portal les ngal wadde paamoya ko ngal ɗo tan gattami les ɗo ko ngal ɗo mbannoɓe ɗo les dow ɗo wadde ngal ko les woni wiyetegal tan fawɗo mi wawata tampini hooram e miijo ɓurtugo. Wadde portal les ko i. holno gandirmi ko fooɗi mi yiya yeeso mum juboriya walla mi yiya yeeso mum yanara walla yorit. ɗum ɗo woni maande koyne fooƴire portal les. ay portal les de ɗo foti won ɗo no ngal ɗo wayni portal les ɗum ɗo tan mbatta ɗo wona i poɗɗo o. So tawi noon i o fooɗi to ko portal gotal les woni toon te ngal ɗo portal les fooɗano holko gandirami i o fooɗi mi anda yeeso mum juboriya nan toon walla mi yiya yeeso mum yanara walla mi yiya yeeso mum yorit. ɗum ɗo tan woni maande ko gandiranmi wonde portal lesgal de fooɗi ene wiye i. ma woni bi ti si ji haytoyi. Wadde portal les fooɗirte tan ko juboriya walla yanara walla yorit. ɗum ya faam ɗum ɗon ganduɗa ɗum certa e majjere nde. So gasi noon a jangino tural ko u a jangi ɗiɗɗe ko un ɗo ko gotal e nanande ngal ɗo te oɗo ko u fooɗani oɗo ari fooɗi wadde mi anda tural ngal ɗo fooɗi holko gandirmi fooɗi mi yiya yeeso mum wow walla yeeso mum wow taƴƴo. Famide kata mbiɗen tural yeeso mum ene hen wow walla wow taƴƴo tan mi anda fooɗi mi wiya o. wadde mi wiya bo mi wiya to so jo ko hanko ko u tan woni ko fooɗi o tan mbiyami o lo ko ro haytoyi. teskede ko wow fooɗirte tural walla wow taƴƴo fooɗirte tural ngal ɗo ayde. wadde ɗum ɗo tan ganda porgal tural ko ɗo haaɗi ma woni wow walla wow taƴƴo. ɗone ko ko ngel ɗo toɓɓil ko masgil mbasa toɓɓere nde ko masgal wata walle agne waddu he ngel ɗo sa wawa ngel sa yama winde waddu he o a wawata agne ne o ɗo yalti muuse ise ɗo ngel ɗo toɓɓel jangata ɗo tan mbawa ngel ɗo certa e nder majjere. kangel noon sene fooɗa o sene fooɗa ko juboriya no ɗo wanoni ay no ɗo wanoni serdiɓe ko waɗa alif jowiɗo dow muɗum
ɗo ko noon ay jubriya alif joyi dow muɗum walla yanara ayɗo ala ɗum ay ɗo noon ɓeydim hen alif joyiɗo jubriya alif joyiɗo yana alif joyiɗo to ɓeyngel ɗum yahata nden noon sa limi tan wonta 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ayde wadde kala alkulal ngal jiɗɗa masde waɗɗum 12 ngala wona a ngala wona i ngala wona u ngala wona aa gasa ngala wona an ngala wona in ngala wona un ngala wona siddo o ngalɗa wona a ngalɗa wona i ngalɗa wona u ngalɗa wona e gasi alkulal ma alif gasi sa are bane mbiya ba be bo ab mo kowal mbiya ban ben bon ab mo sidda o ngara pooɗa mbiya ba be bo be gasi alkulal kala ngal masata yo won 12 poftina hoore ma ko nayi noon ɗe kaaɗi portal dow portal les tulal kowal portal lesngal filla 2 ɗo pamata ɗo ha ɗo ko gotum ay ɗo ha ɗo ko gotum ɗo noon portal lesngal nani machine o nani windani ɗum on pamide ɗo ha ɗo ko gotum ɗo ha ɗo ko gotum ay ɗo ha ɗo ko gotum wadde soɓe masalan ko dow o waɗa hen 5 wona ngal ɗo abboɗo kame nandi o abboɗo wadde soɓe masalan ko 5 mbaɗa mi yeeso 5 ɗi mbasa fodde so gasi 3 ɗi ngara so gasi 4 ɗi ngara wadde 5 wonata dow hakkude 3 les o wona 4 renda 12 saɗa masalan masir noon poftina hoore ma ganda saɓeɗa fooɗa portal dow yaataw ko alif jowiɗo walla alif walla alif jowiɗo walla alif taƴƴo ɗum ɗo foɗirte portal dow portal lesne ko ɗo wonno portal les hono ngal ɗo mbatta ɗo yenne machine o diwi ɗum anne mbaɗo e masigal ma ɗo portal les ɗo foɗirte ko jubriya walla yanar yorit a faami ɗo ha ɗo ko gotum ɗo noon ngal ɗo soɗa fooɗa foɗirte ko wow walla wow toƴƴo ay ɗo e ɗo ko gotum famide ɗo tan ɓeydi hen ko podgal wadde paama ko ɗo woni polle ko ɗe 4 ɗeɗo 4 gandata paamare ɗo foɗata ɗo foɗata portal dow gotal ngal ko a ay foɗani i ay foɗani u ay foɗani aa ko gotal ɗo noon ko an foɗani taskede ɗo ko gotuna walla mbiya an foɗani ay ɗo foɗani ɗo fotta in ay ɗo foɗani ɗo fotta un ay ɗo ko u ɗo ko un kowal ngal siddo ko gotum ko serdiɓe ɗo kalda fawi ko gotal ɗo kalda fawi ko 2 ɗo noon woni polle ɗo ay a i u e wadde ha oɗo holko woni mande ene fooɗa ɗum ɗo jiyammi hen ma woni alif jimi yeeso mum walla mi yiya alif jowiɗo yeeso mum walla alif taƴƴo yeeso mum kasi ɗum ɗo woni mande ko foɗirte portal dow ɗo noon portal lesne ngal ɗo mbaɗa ngal ɗo wiye portal les ngal ɗo woni portal dow ƴettungal mbatta ngal ɗo wonta portal les foɗirte tan ko ɗum ɗo jubriya walla yanara walla yorit gasi ɗum ɗo foɗirte portal les
tural ngal foɗirte ko wow walla wowtaji gasi ay ngel ɗo toɓɓel foɗirte tan ko jubriya alif jowiɗo yaata alif jowiɗo ɗo sa faamiɗo tan hankadi a gayni masgal heddo masoya nani ma waɗa ekko noon no forto hen ɗo ko hangana tan alluwa ngal ɗo atan ko jangindema no gandirta maale masɗe ɗum ko maale ɗe hankadi waytan no ndungu so ene ara joni asaman o ƴiiwa hollira wonde ƴiwonde ko toɓa walla hendu jiya ƴiwonde nde an jiiɗo ƴiwonde ganda nde ƴiwon ko ƴiwonde hendu walla ko ƴiwonde ndiyam eyyi on pamete wadde jiya oɗo ganda ko debbo jiya oɗo ganda ko gorko alkulɗe ko noon mbayi ko alkule dewol e gorol woodi kala ko jiiɗa ko noon waɗana hay bindi pular ko dewol gorol arab dewol gorol kala hunde no waɗana kala tan ko jangete ko dewol gorol eyyi wadde hande kam en paami ngal ɗo alluwal so haqqille men tuugi men tan en daari waɗirani tan foftinima hankadi ngal ɗo alluwal gootal jangirta masɗe mbasa heñade mbasa heppude jangira ɗum jam jam aɗa yaara noon aɗa faama ɗum a dañani noon famde ɗum ƴewata ko pamɗo ngal o holluma ɗum ɗo noon mbaso hejjidde ɗo foti wonde ɗo henne ko wiyete portal less kono ngal ɗo foti wonde ko machine o diwi ɗum wadde ɗo ko portal dow hay portal dow portal less wadde ɗo ko ɗum ɗo wadde ɗo wona portal less ɗo portal less ɗo less ɗo nani ɗum ɗo ko polle ɗe maale ɗe ɗum ɗo woni maale ɗe gandirta ko polle ko a i u e ɗeɗo nayi woni polle a o ɗum ɗo foɗirte i o ko ɗum ɗo foɗirte u o ko ɗum ɗo foɗirte e o ɗum ɗo foɗirte gasi to sa andi tan a foftima Dental Dina TV haaɗi ɗo windande men goo haaɗi ɗo wadde an mo jeeno ko jiɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV ngara jeeɗa hen wonta anne a yenti e jangoɓe e walloɓe jingoɓe ɗum ɗo wiyete ko jawdi haalis namdi jehon nanon haalis mon e Wave walla haalis mon e Orange Money nelɗon ɗum 77 906 481 on puntaka ko jangde addi on oɗon janga kalɗo mbawɗon wonde jangoɓe hemɓe kaldanmi on kucciti on dartan on jiyama hen kala tan natɗo hen jangi hen yenti hen andi hen faami hen wadde a jeyama hen kala tan mo ganduɗa alluwal ngal a heppitingal a jangingal kalɗo mbawɗa wonde sa suka sa mawɗo sa debbo sa gorko andu a jeyama hen nunɗal ngal noon ko ƴetta anne ballal ma mbaɗa hen ko ballal ngal walda min hay mbawa janginde on onon mbi on jiyata bindi on kolla bindi ha gasi onon mbi on jiyata masde onon kolle masde jango tan mbawa tan gaccon ceerno hawnayi tan wedde elle kiri wala tan kiri oto panta gadda kiri atan koye kiri wedde caggal to yejjite eyi wona mbaɗe noon o woni numéro moon mbaɗa numéro 77 906 481 mbaɗon balle mon jingere mon duuso mon hen alalbaji mon lebbi mon to tawi sasa ko a dañi seeɗa ma a dawi a wona joom lewru ka joom daw a dawi a dañi seeɗa ma itta hen seeɗa nella ceerno ceerno soga boga sukara ka joom lewru maayi itta hen ceerno mbiya ceerno nda waltoro golle men jehoje ɗe eyyi an ka joom dawol tan haaju maɗa e rewru an ko dawol ma tan joguiɗa a dañi weeli itti hen bellana ceerno an ka joom lewru maayi a yebnima ittu hen seeɗa anne kadi joɓa hen ceerno seeɗa an a yii a yebnoyima anne aɗa wonde ceerno ma a heɓata ceerno ma annen ɗo kadi nde famɗe en kaaɗi ɗo o ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal
alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.